Je vois que tu es absent. Oui. Oh, c'est juste penser à la femme avec Ligue tu et tout. Il y a comme tu as des problèmes avec mon fournisseur. Ah bon? C'est pas bon. C'est pas question de stress. Femme chaque fin du mois avec tu vois, c'est juste ça. C'est vrai, mais ça va aller, Inch'Allah. Ça va aller. T'inquiète pas, ok? Inch'Allah, j'espère. Et Adam, ouais. Ok. Ouais, c'est vrai. Attends, bébé, attends. Ok, bonne journée. papa min yiɗa wiya ha ko ɗum woni probléme o yewrabuji makko andi tan ko yaa ko ɗum de min yiɗa ko musimu kono papa nan udduma ɗo tan nan najnuma aɗa jaɓi ɗo nan ni debbo so resama sagu mum ko yo jooɗo kono noon mi haalanma ko ummini min ngel ɗon nangue wulle arde yewoydema koko tiiɗi koko mawni barko jaam mi safti wiidema noon ni aɗa wiya kam ala mataw mi arat kadi tan mi haal woni suka debbo mo mbiyannumami o joom galle ma kañum rewi jamma e ñalawma cukalel tukkusel ala no foti tan mbimami jamma e ñalawma aduna fu nana haal ɗum an haydara ko tinɗa hen aɗa jooɗi ɗo e galle ma tan somi haali mbiya papa mi ala hen preuve an neɗɗo ka ala preuve foof kadi ko ɗum woni haala ka wona aɗa andi mi wima cahan umminani preuve namdotoɗa preuve ko laaɓɗo cer suka debbo o waɗimo reedu mbiɗa o waɗimo reedu de Sadio mbiɗa mbimami ɗeɗo balɗe foof legal ngal kañum tan haalata min noon min waɗi enquête ajam ha gasi gandumi ko kanko waɗimo reedu te ni ko ɓuuri hankide jaami hôpital tawmi toon ko cukalel ngel ne waɗa visite aɗa ɗum kam laaɓi mi haalani noon preuve aji goɗɗi ɗi dañi ɗin kam mi moftat tan somi haalnima faɗɗoɗo ɗo yimɓe noon gummoɗa lijjita e ɗum ha ɗum laaɓa cer aɗa laaɓa ɗum ɗon an mbimi an Dieynaba aɗa andimi mbimi haalta mukko ko laaɓanimi kala ko est ce que meeɗi kam andirde fenade ni kala ko kalanmami koko tiiɗi ay joom galle ma o waɗi reedu cukalel ngel kajja wiyete mataw an kam wasitinde ɗum kono kam ɗum kam ɗum ɗoyni e leegal he jinmi noon lijjita joom galle ma o min de Amadou betti kam franchement mi meeɗa miijaade ɗum ɗo e makko meeɗa wadde kono min mi wawa gudde ɗum sona fawa hen lidaram an mbiɗa ko kalanmami ko jaɓani Sadio holno jaɓirtumi ɗum Amadou holko mankiraɗo e galle he haydara kala ko jiiloto boowal nan ɗo ala komi waɗantama mi haalanma mbiɗa worɓe ene jone sa tellinannoɓe asamane o ni tahataɓe jone kala ko ɓe jii tan eɓe jiiɗi andude holno wayi ko hawimi ni so tawino kono cukalel tukkusel ala no foti joom galle ma yahana ñakkina hoore makko fayda e toon leegal ngal foof ene manque ma respect saabu kam jinmi noon gummoɗa hen ummo lijjit ɗum ha laaɓa cer nena haw darata kam ko kalami ko yo nat nder noppi ma he anande to somi ummima so yettima ɗo aɗa ɓe mbino ɗo mi anda won duppunoɗo joom galle mum mi anda kono ya wonmo ko ɓuuri bonde ɗum mi haalanma ɗum noon wona on noon mi anda o rennani kono o ko dennuɗo wonmo ko ɓuuri bonde ɗum min haalanma ɗum te kadi mami addani preuve mbaɗa andi a jaɓani ko kalmi ko moƴƴi mi lijjit probléme ma on noon ha para
haydara amankirake galle neri koko jammay ñaloma Amadou ko min jam foto kono o de wallahi ko wi ko momi watmu ko ɓuri fonde ha yesso ko lawa Kaja an gilnane an noddi kam aɗa waɗa taro yillo ko jiɗɗa ko haalde kam jiɗɗo kalna kam ɗum min mi anda ko kalta anani no hunde kam so haalaka hay goɗɗo alna ɗum feere min a haalat mi anda ko jiɗɗa ko haalde Baba. Saya gilnaan mboɗo waɗa taaro yillo min Allah waɗi nenam anda ɗum mboɗo wawi an tan gandumi kono hande jogiiɓe yummiraɓe ɓe min mi ƴewani e mabɓe sabu kala ko jinmi aduna ma aɗana waɗata ka ɗum woni foddam somi yaltiɗo e leegal he yimɓe fof ko min laarata sabu ala ko manki kam alhamdulillah min nimsitani ko jibinɗa kono hande somi welama mi wiya baba an a nimsiti ko jibinirnoɗa oui ala anne Kaja hoto waya baba mi a memsiti ko jiɗinɗa kam ka barɗon nen walla ka takkaɗo wiya walla no way haɗo kam baba memsiti ko jibinma ko tawi mboɗo memsiti e ko mbaɗɗani comme jomiɗo Allah jarama Kaja an kay an wallahi Kaja an andi ko moyata Kaja an woni babba Kaja an jaasi ɗum joɓirta kam an kay sa welam mbiyam a mimsitani ko jibinnomami min ne mimsiti Kaja an nummame tampude ma ni Kaja an Kaja ari ñama aɗa yara wutta joɗɗo mi sooda Kaja ndar galla mo miiɗaɗo nanɗo hay goto sona an tan jinmi gona e galle o Kaja ko manque ma Kaja haade yiiɗoyo ɗum bo ha waɗa e reedu aɗa hadin booji mbirude no mbaɗma deeƴi oɗo aɗa bonna feeram Kaja ko holɗum wallahi haali goo mimsiti ko jibinnomami Kaja to min ngal leegal ay no mbamin leegal ngal mboɗo woni notable le leegal ngal kala poɗɗo wadde hunde wiya wondimi hawnoya ceerno muɗum hande an ala ko gaddata hen sona baba kam cuwi kam reedu Kaja an Kaja ko mo wonma reedu Amadou waɗi kam holon Amadou holon Amadou garoɗo o inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Amadou de waɗi kam toronto subhanallah Amadou de ko naata ɗo ko maaroji makko duulinaji makko fof ndeke moni mbiyamo wona ɗum haaldano noone yimɓe ɗi ganduɗa ɗon kañaji no gonno min Amadou no foti kam wadde ni Amadou min ko gañame gallam ko fof mi jaɓaɗinmo Amadou kala naaɗo koye hakkude galle haɗa Amadou mi woppamo o naati cuuɗi o jooɗo e nder saluji ndeke Amadou nene ɓiyam tan ha ferguide ɓiyam mi yarnaki mi yafani Amadou huɓɓini won kam ki joni o tini ko wi o jaɓi ɗum kay alay sago so jaɓani koye mi nawa ɗum e laamu an boom Amadou koye timma ko puccuwa ɗum ɗon eyyi kofum honnoɗo kofum
Bébé. Ago Jodi. Très bien, ça va? Ayo non non. Ça va? Ça va alhamdulillah. C'est Ça va ta journée. Maka campagne là-haut? Ouais, ça va. Enfin, embouteillage mais ça va. Ah. Alhamdulillah. Bal journée stressée, ça va? Ouais, ça va. Nana comme dire ndewti ma. Nice, ça va. C'est bien. Ouais. Comme mbi man ko nandam. Ça va. Ya c'est wat ça va. Ni ko andañ mi. Ak dal bi naan sa ko. OK, passe. Ma sof d'accord. Non, pas encore. Merci beaucoup. C'est bien. Fanni nato. Boso. Gundo, broso nan do interessante. OK, passe. OK, yonde. Waaleykum salaam. waaw madame Tambe. jam tan alko. Jam bora machallah. Jam tan. jam tan ni. Yettode. Kurejo ton. Moɗo. Yettode. Ah, dem. Den. Mbaɗɗo tampere. Mbaɗɗa tampere. Jam tan ni. Alhamdulillah. Ah, galle kureji mbaɗi. Jam tan alhamdulillah. Ah, to momorɗani. Amin de bo ɗo pikin tan. Ah, pikin. Ah, bon. Mbaɗɗa tampere. Moɗo Jam tan machallah. alhamdulillah. Alhamdulillah. Kureji fo mbaɗi. Eɓe jam. Waɗɗone ɓuuɓol. Jam tan. Jam tan alhamdulillah. Machallah. Amin noon a anda kam de. Ala mi andama de. Min komi banum debbo Amadou. Amadou goto. Amadou. Mbaɗɗo tampere. Jam tan alhamdulillah. To wa galle Amadou en waɗi. Jam tan alhamdulillah. No, Kadia waɗi. Ah, Kadia amay jam alhamdulillah. Wonde woni ɗon ma wo. Kadia? O Kadia. Arnot. No Amadou waɗi? Koye jam. Amay jam alhamdulillah. Ah, legi ka bonno mamum. Ah, affaire mi ko. O ko bonum debbo amo. Bonum debbo amo wallahi. Amin. Ante dan ta ko hew goji. Kono wato mo sukre boor. Mara wone makko boor. Ndax waxta danaaj. Ewa adduno kam ɗo ko koyɗe jam ngam nande kadi Allah rokkirde jam timmi e dow jam ewa mono Amadou ko waɗan ko kadi ko min jidimo ko ɓe papa sillam kadi ewa nonne addini ɗo tan ko koyɗe hande e wiide kadi wono nder o jeeya ko welani par ce que neɗɗo kadi so ɓiɗɗo debbo tonni may sahama ɗum ɗo hettima ɗum wonan sago welata yimɓe welata bammo haɗa mindima reeɗoɗo jafo no feewi kono noon hoddiroɗe Allah e ɗon wawa salaji ɗum e aduna kam ko faati inde nde machallah mi suddi wasimu fof jawdi soodama maaro joni fof soodama ko heddi ko ɗon ko ƴeewa ko montaka ko masete inde nde mbawɗa ɗum complété e ñamdugal makko ko tolle eyi alhamdulillah Allah jarama on kadi garçon mbelanomo ɗum no wawma hen wadde tawde ɗum noon ko hoddiraaɓe so hoddiraari yimɓe jaɓata welani noon wawi mi jawri ɗum Allah ndax ko Allah faykal ɗum ɓe Allah fawa ɗum ɓe min ɓurani wona ɗum ɗon noon on jonniki gila amro ɗum reedo ha omo toppitima hôpital uji makko ordonnance uji makko meeɗa tartu anani caggal noon mbaɗi ɗum ɗo alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah min noon mine liggi mine jogui gampi seeɗa
ko ɗon noon ɓuranani ni sagam ko inde nden tawa ɗum ɗo komi jogui haaji ɗiɗi tan fouta il faut ɓeydude ɗon jarɗon jaafu ɓuranani mi noon hakke ala wawi noon min no kiri ko ɓuranno kam gara tan kuufatu leyge gona gorgira amatana gorgira foti howde foti fembude wallay ko noon yiiɗi kono noon golliroji allah eɗe jogui ɗon haaji mo ganduɗa allah kadi no seydinoma accude sinno wonano ɗum tan ko ɗum mbaɗen par ce que ɗum ɓuranimi o jiiƴama men no ɓurani eyyi minen yaha eyyi waddara mo ƴeeworo ƴeeworo sa ruttuno wiyama komo addara sona ƴewotan hen ɓuur man ñamina momodano eyyi ɗo tan heewa bojji horɗe Madame Chelio. Jam tan. No balidi. Ma ɗum ni aka. Machallah. Onon tamper. Jetaw mo. Onon wayre. Alhamdulillah. Jam tan. Machallah. O merci kan o sehram bi nena. Wede kalir. Kalir mbaɗa tan. Ɗon ke bawo. Jam tan. Ɗon celli. Onon tamper. Ɗon ke. Jam tan. Sehram de fewni. De. Kala to pingi mo yar ton ledde kam. Allah no wadda mi ko koy weban sehla ko weban. Mbaɗan tamper. Kalir. Naam. Min ne sehilma ko mbaɗa yetta ɗum. Ay gilonnade fandare joni galla mo wallahi kala ko ma e galle fof kanko way eyi yo Allah wallu noon Allah woni ballo yo Allah wallu yo Allah wallu ɗum fof waɗi noon addino min ko affaire alhaali inde de wonno noon mi yiɗa wadde ko mawni comme no mbino tan janggo so Allah jaaɓi wallahi jarani aɗo mi rokka inde kadi mi hirsa eyi waɗe bottade tan ɗo haaɓi ɗo quoi aɗa fama tan ko wayni ɓayde koni Allah haaji kam eyi noon ko wona ɗum ko aussi mi addi jawdi nan nder prié ko yahaten ko fof ɗi jawdi fof ko yimɓe mbaɗa ɗum an hanki tan panede ko ɗum miɗo nanti kom enveloppe moɗo waɗi hen kalis a wi vip addiri jawdi ɗi jawdi fof ko yimɓe mbaɗat an mate ko mawɗo mbatta inde mawɗo madame Deb wallahi hanki panede bo ari ɗo addi ɗo kalis kewɗo bon soodi ration fof nen pitik ɗo leli hay jawdi o addori anne kadi addori jawdi ha ɓaɗa mbiya yiɗa ko famde ano kay ko mawni ɗin ɗon jawdi ɗiɗi kay mawnat way wadde min jiya ka jaare ba eyi omo nder jarama wallahi o jarama mais ni ɗum ɗon min jiiɗa ko famde oɗon gadda jawdi tan oɗon fof jiiɗa ko famde oɗon kay ɗum woyi gaddan nagge hanki o ummoɗo adda jawdi an gara hande gadda jawdi mais o jiiɗa ko famde kadi ala cousine ma mo kalanda tawa tinani ko wayno la min komi bajjo ɗum so wona an ala mo kadi holmo cuusanno haala sama yettomo min cikki men babiraɗo est ce que waɗani hakkille o wi ka ko woni koye waddana ɗum kadi en tout cas ɓawa ko haali ko to fawi ɗum ɗo ni siide holloɗo ko garɗo noon ɗum jahni kam mais kam won garɗo ko donc du coup holno wawi arda mi arɗo wiyami seur ma naggam so ɗum wawi mbiɗa est ce que wona est ce que o jawodirani affaire uji est ce que o jawodirani affaire uji ma jahnam
tullay de mi yimo kay mi yimo wallahi seriyam de mi haɓi hen tekkere de ko noon an jeeyi mi haɓi hen tekkere an jeeyi machallah kanko kay mo weli jiijam ayi de ko min o arti tani ko kam hay so ñiklak tan jamat min de arti ewa hande noon koyɗam de ko koyɗe jaam no wonno mbiyeten ko alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillah kadi nde rutti inde innama machallah kono ko jiiɗa fof haala fof ma waɗ hoore kadi waɗa laaci par ce que hande ko inde nde weli ko fof ko dagui ko ɓuuri ɗum welde addimi noon ko hande mbaɗen ko dagui ko woni dewgal ngal hume par ce que ɗum woni gueɗo responsable hande Amadou ko banam gorko mi yiiɗa kadi na nane ko ganduɗa ko welani nante kono hoddiroji kam neɗɗo wawa dogde ɗum ko hoddiroji Allah hay gor wawani hay dara ɗum woni hande koyɗam hande mi itta foof kadi mi fawta e juuɗe ma dewgal ngal hume par ce que ɗum woni koyɗam hande eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin mi yettima noon darde ma yooɗi taw ko gonga a holli Amadou no jogui banira debbo nda Kadia guila foti innede aariɗo wonko gadduɗa ɗo ko heewi wallahi no mbaɗirɗa ɗum ni kadi noon Amadou waɗi inde kadi haydara mankani hande kadi sa ruttima ari a wi dewgal yo hume mbaɗa welti hen te mbaɗa yetta hen Allah kadi no feewi nda dewgal ngal kadi foti ko humede nda yimɓe ɗiɗo yiiɗa nderɓe sa rokkiran tan bone waɗat wallahi ko gonga sa rokkiran tan ɓen goɗɗo arat gonga cellu te nden goɗɗo aro noon hay wartade no wawi hen hejje gonga de aɗen pulla kom suusa gacce wallahi so Allah lamɗo jaaɓi mam noddu sehlam goto biyeteɗo Silla kala ko ɓuuri yawde min daro hen inchallah so Allah jaaɓi mi acce juuɗe ma te ñanden dokkanmomi nde kay sa welambom ñande hen mi jolnamo ɗo e kalandu o waloya sollo lamde jaaɓi kala ko jiɗɗa hen tan mon wanne noon so Allah lamɗo inchallah mi acci foof daale juuɗe ma wallahi Allah jarama anni a weltanama no feewi kilifa no mbaɗani noon wayata a weltanama no feewi eywa mi yettoyo galle a jarama eywa a jarama mbaɗa salmina Amadou moɗon wallahi mbaɗa salmina Amadou yo Kadia duuse noon Kadia duuse wallahi wuttema no yoni noon wuttema no yoni ndesan hono made weeɓani ndesan ayi de ce aduna kala to nanɗa gorko no moƴƴi debbo ken no moƴƴi rewɓe waɓe niɓe tahi no wiye debbo no moƴƴi ayi oɗo no darni Amadou ɓinguel jibinama addiɗo kalis kewɗo inde waɗama hande kadi o rutti o addi kadi yo dewgol hume wallahi yo Allah yooɓe Allah yi golle ma yo Allah yooɓe alhamdoulillahi rabbil alamin hunde jontaɗo ni wayata so hunde cuutat ayde mi debbo ko sugu gorko ko sugu de machallah pulo kay wona gorko wona debbo ɓe ayi oto mi yooɗi de ko hoyede adi ɗum bani yidde pa andi adi nde miɗa yiɗi kay ma sonna inchallah ɗum sa waɗi ɗum mbaɗa ko weeli mima ko jiɗɗa fof ko ɗum jini an hol heure jondo ni wonno on to jara on hol heure jondo 18h30 ummano hiiri hiiri to ɗum ok a yonta ko ɗo hande ok won jontoɗa koye deuxiéme femme hoɗum sen deuxiéme femme ana hanga walla janga won deuxiéme femme min hon dañi deuxiéme femme teddungal maɗe no waɗa hen dewgal ma mi humi ayan noon ayan aɗa woowi à chaque fois kala no juuɗe gonmi à l'aise aɗa fuɗɗode ndemɗo kon famata hol deuxiéme femme hol min hol deuxiéme femme papa dañɗoma huyito ko ɗum pa haala ka jarani heewa mi resanima deuxiéme femme aɗa andi mbeɗa andi jarani haala ka no heewa ummo ɓonnoɗa comci ma jaaha toppani holton galle Kadia en Kadia yummumtullay mi waɗi dewgal ngal ko ɗum ɓuuri noon ɗum wona haydara papa ɓeɗomi artir hakkille ma erreur e ɗume ala mo watta erreur e aduna mi faamima ƴeew heɗomi ɗo min kala ko mbaɗɗa nde weɗimi
jinmi tan ko wayni kam oɗo rutto hen tawde dewgal humama omo dagima ya hande ko ton jontoɗa ƴettu jonde ma jaaha ni papa an sa waɗini ka hersinta kam ande hoto woy ko woni wadde aɗa timi mi tinni ɗum boyi kono min ko jiɗɗa fof miɗi yiɗi neɗɗo sa yiɗi ɗum kala ko yiɗi a yiɗat ɗum kala ko paggiɗa mi faggoto ɗum kala ko jiɗɗa mi yiɗat ɗum par ce que miɗi yiɗma jinmi ko gummoɗa jaaha toon ko toon jontoyɗa hande wona haydara ko erreur tan to min mi faami ɗum mi jaɓi ɗum ko hay mere ɗum noon ɗum an no wayno pari ni ƴettu grand boubou ma nanda ummo ɗum ɗon wawa haalde mais il faut jeeto no yiya d' accord pas de souci a garta inchallah paɗe ɗe mi fompi ɗum nan ɗon aduna ko haydara ni tan min somi yiɗima ala ko miɗi yiɗma de wadde kala ko faggiɗa mi yiɗat ɗum ko woni kaja ko jon ala ko bonni feere ma ne kaja mu mana mekken ngar ba feere bonni ko lu wala ko sey na bonni feere na ko ma sore no kus kaja kaja hal ko lu man yalla sur wodina kaja angel hala jam wallahi hande hay wartaade ko ni muurde kaja asu do warta ko taade warto sawati mo lande hattu lege aran mi ngawna wonda wonde halsa iskara andi ko kewi ko me ko ngam men anda na dara jeena ba ngara mo do kanko won jom suru amado jeena bolo jeena ba ngaro do ginno do biyo min wi ma non ba kum do de wonda dum no way woni inda komin jaaro buti ndekte inda ko goni legal ngal fof ko dum coowata legal ngal fof ko dum haalata ala an warses kaja an est ce que ko jeena ba mbi an meedi yide dum don gila aduna dari an meedi yide dum don baba min mi meera fenandam et puis mi hanta ko mi laaba ay ko bimani ko leeri kam nanni jeena kam no wayi degel jeena an no resana no resana horum limbe baba ay ko mi do mi tarani haala ko min esko et puis haalaka ina wada kam perturbé joni kam woni hen feere baba alani ko woni hen feere dewgal ngal hande yo haado sabu jeena façon teddugal ngal wadani kam aduna ngal ɓurata kam rimbude maayde noon ɓuri min tawoyde jeena alani ko jinmi min toɗaano feewi hakkille ma so tawi a waawi ittude ɗum min mami ittu ɗum